أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe julɓe, min calmini on, min juurima on, ko minen gartiɗo e télévision Pindi TV rewnude ɗum e émission biyeteɗo sawtowol l'islam. min calmini on, min duwanima on caggal yettude jomiraɗo subhanahu wa taala, kanko dokkuɗo en puɗɗiɗen e shahru ramadan al mubarak e bismillahi rahmani rahim. yalla yen jofnir ɗum e alhamdulillahi rabbil alamin. eɗen jettamo no feewi noon, sabu ɗum no foti hande yinno tawede tawaka. wonɓe ganduɗa ko onen e mumen gurduno ɗo e dow leydi e lewru Chaban luɓendunu tan, hande ɓe duttima to joom maɓɓe. wonɓe ganduɗa kadi eɓeni tawa kono ɓe donkiti horde sabu ɓe cellani. wonɓe ganduɗa ma puɗɗo te jettinta. enen yen jeye e yettinoɓe ɓe. ala kulli haalin en jettimo no feewi, tawde o rokki en taweɗen nduɗo lewru teddundu. enen fof ndenden mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin. yaaɓe ɓe yo Allah yurmoɓe, yaafoɓe ɓe cellani ɓe yo Allah sellinɓe e dow jaam. machallah, en puɗɗima lewru korka ndu. mi salmini on onon fof, mi juurima on, wonɓe ɗo e dow leydi Sénégal e wonɓe e diaspora ɓe fof, kala jeeɓowo oɗo saaha sawtawol l'islam e télévision Pindi TV, min calminima, min juurimama. min dewino ɗo semaine ɓennuɗo, en jewtino e holno neɗɗo heblirto shahru ramadan al mubarak. hande noon en garti yewtidde mon holko woni shahru ramadan al mubarak. oɗon gandi lewru korka na jeeya e dosɗe 5 e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam addani en. so wi buniyal islamu ala 5: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zakati wa sawmi ramadan. ɗum noon saɗa lima ma taw ko lewru korka woni dosɗal nayaɓal ngal. kanko noon jomiraɗo subhanahu wa taala nuli nelaɗo tedduɗo o, kanko woni ɓurɗo e nelaɓe ɓe no shahru ramadan ɓuriri e lebbi ɗi. o tottimo shahru ramadan al mubarak woni lewru korka ndu, o tottimo, o addani en woni kado. woni noon holɗum farilla e dow men. ɗum tagi jomiraɗo subhanahu wa taala o wi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. o wi e heymon jaɓɓe Allah, Allah farlini e mon lewru korka no farlilinno ɗum e adiɓe mon. mi wi on émission ɓennuɗo korka, leƴƴi gaɗinoɗe ɗo ɗina koranno. ɓe koranno ko yawmul khamis, yawmul isnayni woni ñalawma altine. ɓe koora yawmul khamis, ñalawma alkhamisa. walla ɓe koora ayyamul bid woni les jours blancs,
ɓe kono 13 14 15 13 14 15 kono sallallahu alayhi wa sallam kanko nde o ari jomiraɗo rokkimo ashahri bi kamilihi woni lewru ndu gila gotan ha capantati ɗum noon kamɓe ɓe koranno ko ñalawmaji enen ɓe dañi korka kono en dañi korka en dañi lewru ɗum ɗon ko enen leñol sallallahu alayhi wa sallam Allah rokki ɗum o wi noon kanko jomiraɗo subhanahu wa taala o farlini e dow men korka farilla noon woni ko ganduɗa sa waɗi a dañi baraji sa waɗani a dañi bakkar ɗum noon woni ko sen paami haala ka en gandat shahru ramadan al mubarak ko farilla e dow men enen fof ɗum noon eɗen poti andude hol poɗɗo horde o horata ko juulɗo d'abord o horata ko baawɗo d'abord woni celluɗo kono kadi o horata ko mukallaf mo ganduɗa ko mawɗo kellifaɗo ko on horata ɗum noon sa wonani julɗo ari aɗa hoora e shahru ramadan al mubarak te a gumani ashhadu an la ilaha illallah ko aɗa maya heege tan aɗa maya ɗomka kono alanama nafoore so tawi kadi a sellani men garoy hen korka waɗɗakima mais hol ngun ñaw so tawi kadi a wonani mo ganduɗa kadi aka timmuɗo somi wi timmuɗo woni mukallaf mo ganduɗa han kadi aɗa defo bakkatuji sa waɗi ko moƴƴi aɗa heɓa hen baraji ko on woni timmuɗo on woni almukallaf on ne korka na waɗi ɗum o wi on noon mo korka waɗi wonko ganduɗa noon so yonti saɗa hoora aɗa andi holko woni korka ganda korka ko hadde hoorema ñamdu e ñalawma hadde hoorema jaram woni sa ɗomɗi woto yar hadde hoorema joom suuduma mande min tulu'i fajiri ila ghurubi shamsi so tawi fajiri seekima hanɗo nangue mutata ɗo ko ndeon ɗon hankadi korka hankadi ko ɗon waɗɗima saɗa hoora noon bandiraɓe ma anniyo ma anniyo par ce que nelaɗo wi innamal a'malu binniyati o wi golle ɗe de golle ɗe gollotoɗen ko pawi koye anniyaji men mone men fo noon eno anniyirto hande nde gummotoɗa galle ma aɗa yaaha bangeji fof ɗo kala ɗo mbawɗa yaade aɗani anni yimɓe ɗe yiiɗi yaade place sanggam ko noon ganniyortoɗa mbeɗe yiiɗi horde lewru ndu fof so lewru ndu yiyama mi anniyima horde lewru ndu fof ko noon anniyorte sa annima ha a gayni noon a humi korka ka ganda ko fof ma hankadi horata wona woppude ñamde tan wona woppude yarde tan ala ko terɗe ma fof hoɗata jiya koro mo ganduɗa korɗo mo ganduɗa ɗo tolni fof nani haalat ko wona haaju mum korɗo mo ganduɗa ko wela fof ɗo wela fof yaaha korɗo mo ganduɗa ko wela fof ƴeewa korɗo mo ganduɗa ko wela fof ƴetta ala sa huuri ko terɗe ma fof korata saabu ko mbinomi e émission ɓennuɗo o aɗani neha fittanduma e kala fof ko jomiraɗo subhanahu wa taala yiɗa kala ko yiɗi nunɗa hen gona hen mbaɗa ko mbawɗa pour wadde ɗum ɗon ko ganduɗa ko kañum on yamiri kanko subhanahu wa taala ɗum noon en gandi holko woni korka en gandi hol poɗɗo horde kono mande horate kadi aɗa andi jomiraɗo subhanahu wa taala fof makko ko baɗo ɗum organisé fof o limti o wi caggal nde cettiɗa kanko woni jomiraɗo subhanahu wa taala ko goto o jibinani o jibinaka o jibinanaka a andi ɗum a andi sallallahu alayhi wa sallam kanko nuli ɗum goo kono o wi so njuulu ari ya darnu njuulu no foti juule 5 ya darnu subaka darna tisbar darna takkusan darna futuro darna geeƴe koko limade takku subaka darɗe 2 tisbar darɗe 4 takkusan darɗe 4 futuro darɗe 3 geeƴe darɗe 4 o wi kadi so tawi asakal ari saɗa yaltina
yo taw aɗa jogi saɗa jogi no foti fof wonko ɗon ganduɗa ko ɗon tolnoto nde mbawa yaltinde asagal ngal mais holko jaltinta asagal ɗum ne koko lima o ari e korka noon o wi korka ka noon na waɗi lewru ɗu ganduɗa ko nden korata sa hoori sa joɗima lebbi 15 aɗa ñaama aɗa yara 12 ɓiru ndu ya hoore hen ɗum tagi o wi ayyaman maadudat o wi lewru korka ndu de ko balɗe limtaɗe o wi noon kono faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar o wi balɗe ɗen ɗon limtaɗe so ɗi jettima aɗa foti hoorde ande Allah fawima ñaw ngu ganduɗa a wawa hoorde ha ɗon noon ma sisiɓe ɓe e joɓɓe ɓe ketto ñaw ngu ganduɗa a wawa hoorde ñaw ngu ganduɗa ni a yeehi to médecin wima ngun ɗo ñawde sellata ko ñaw chronique somi limti ko wayno diabète en hypertension en insuffisance rénale en yalla suran en ɗin ɗon fof a heeɓi ɗin ñabbuli nanema goto e ñabbuli ɗin ɗon nanema a wawa hoorde ɓe mbiya attention jooɗo woto hoor walla aɗani ɗanno ɗangal ngal de no woɗɗi aɗa yiya hen tampere aɗa heɓa hen tampere ɗe ganduɗa sa hoori kollorange nelaɗo wi la darara wala dirara woto lor tawe hen kono wota taw hen lor aɗa ɗanno ɗangal ngal no woɗɗi no muusi aɗa wawi hen heɓde heege no wawma jibinande ñaw walla keɓa hen ɗomka no wawma jibinande ñaw o wi woto hoor kono wona mbeɗe ummoɗo tan mbeɗe fayɗa ɗo Tëngéej walla ɗo Bargny mi wiya mi ɗannoto jarani horde ala al islam dinul yusre kono ñaw ngun noon ɗon gartanmi noon mbeɗe ñawi mi wawa horde ɗum tagi o wi wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu taamu miskin faman tatawwa khayran fa huwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum o so tawi noon joni an ñaw ngun ɗon a wawa horde Allah fawima ñaw ko hoddiro Allah a jaɓantu joome nde mbawɗa nde aɗa horanno walla Allah fawima vraiment a dañi duuɓi ɗi ganduɗa a mawni a natti wawde horde sa hoori kadi kolloɗa ɗon noon o wi ya wat ko wiyete ɓetu ayi o addanima ko ganduɗa sa hoorani ɓetu ngun ɗon na remplace korka kan ɗon o wi aɗa wawi wadde ko wiyete ɓetu ɓetu woni hol ɗum jaha jiiloɗa maaro ma walla jiiloɗa gawri ma walla jiiloɗa kalis ma ala kulli haalin ko ganduɗa na ñaame e dow leydi e nder leydi men ɗi e galleji men ɗi ko ñamaten ko ɗum jaltinten ɓeten no foti ɓetaten ɓetaɗen ko muddu so wiyama muddu joni natti hewde on pot ma taw en natti ɗum yiide ɗo yene joni en mbaɗat pesé sa ɓeti ha a yeehi a waɗi pesé timmi kilo tottira kono mane tottirta ɗum so tawi a korka darima lewru yiyama yimɓe puɗɗima horde an a horani sa welama ñande fof jaltina muddu tottira sa welama lima muddu 30 ɗi fof balɗe 30 ɗi fof ƴetta tottira kono holmo tottata ko cohlowo o miskin o mo ganduɗa so hoori gila subaka ha hiira ronkat ko taƴiri ƴetta totta ɗum kono wona mo ganduɗa kay no wawi hoore mum ne jogui ko ñaami ne jogui ko humtori on sohlani tottata ɗum ko mo itamu so wiyama itamu ɓetu ngun ɗon noon ko ɗum wiya tottata mo ganduɗa wawa ala no sohli ɗum noon a ñawata hoore ma muusa walla feɗindu ma muusa tan mbiya min de mi wawa horde woppu tan ha gongol muñomi waɗa ɓetu tan ala probléme Allah na wawi wadde comprendre aha Allah o wi ko inna allaha shadidun inna allaha ghafurun rahimun walakin shadidul iqab ko jaafotoɗo ko jurmotoɗo kono noon o wawi yoɓirde golle ɗe ganduɗa aɗani waɗa ɗum te ko an waɗani ɗum hoore ma e teyere ma ɗum tagi ngun ɗon ɓetu goppen hen hakkillaji men no fewi e hol ngun ñaw tagata aɗa ɓeta ɗon kadi yo woppe hakkillaji men batten hen no fewi ɓetu ngu wona feɗendam no muusa walla hooram no muusa walla koyngalam no muusa mi hoorata ala korka ka dal so ɗawi aɗa ɓetana ɗum yo taw ko ñaw ngu ganduɗa ko ñaw chronique
comme ko limtumi ko. Kono so tawi ka taƴɗo tan e TF ma, a taƴi e teyre ma tan jooɗiɗa tan mi wawa horde de, walla a ñamlima a yoɓani te aɗa foti yoɓde ha korka ka artoyi ɗon noon malikiyun ɓe mbi saɗa yoɓa korka ka a waɗat kaffara. Nde korɗa fof, nde joɓɗa fof jaltina muɗum, nde joɓɗa fof jaltina muɗum. Sa teyi dal a yoɓat ɗum ɗon. Aɗa andi ko tagi ko punition, ko sanction mo ganduɗa jomiraɗo subhanahu wa taala waɗani en ɗum, par ce que aɗa wawno yoɓde korka ha korka artoyi haydara heɓanima, a ala gantu, aɗa wawno yoɓde ko welenma nafsu ma tan ndewɗa ha a yoɓani ɗon noon. So yontoyi a waɗat kaffara. ɗum ɗon kaffara noon e ɓetu jiida. ayi kaffara e ɓetu jiida. Kaffara woni mo ganduɗa o an taƴi aɗa e teyre ma, walla pota yoɓde a yoɓani. a yiyat mo ganduɗa joni taƴi, suka debbo taƴɗo, walla jom mo ganduɗa dañi ɓinguel taƴi, ganduɗa ɗon a dañi balɗe 6 aɗa foti yaade ɓuftoyoɗa jaha kontina korka ma. So ɓenni joɓa mbiya mi rewortuɗon, mi rewortuɗon tan mi jooɗo mi wasa yoɓde. ɗum ko welenma nafsuma. Walla aɗa jogui ɓinguel ma, joguiɗo ɓinguel kini no wawi waɗede comprendre, par ce que ɗon ko gantu ma taw sa muynini aɗa hoora no muusay ma muusay cukalel ngel. Sa woni kadi debo reedu aɗa hoora muusay ma muusay cukalel ngel. ɗum noon ɗon aɗa wawi woppede ala a watta ɓetu, a watta kaffara. Kono so yeehi ha ɗum ɗon ɓennoyi, Allah rokkima cellal, a tawama kadi joɓa lewru ndun ɗon ndu ganduɗa kañum ñamlinoɗa, walla balɗe ɗe ganduɗa kañum ñamlinoɗa. Machallah, sen gari e korka he, e nder korka he, e lewru korka ndu no waɗi ko wiyete kejjari. ayi sallallahu alayhi wa sallam o wi tasahharu fa inna fi suhuri baraka. O wi kejjoɗe, kejjari no heewi barke. Kono holon heure hejjate kadi ɗon kadi no foti ƴeewede no feewi goppen hen hakkillaji men kadi, par ce que a yiyat mo ganduɗa hejjotako, a yiyat mo ganduɗa aussi so tawi wirtima tan pari hen. Mais kejjari ndi no waɗi bénéfice no feewi e julɗo o. Ma ummo kejjoɗa, ma ummo defana joom galle ma, defana ɓesgu ma, kono kadi ma ummo on ɗon heure daña chance julde holon waktu fajiri, julde holon waktu subaka. ɗum tagi o wiya an sallallahu alayhi wa sallam hakkunde kejjari e assalatu hayrun minan nawmi ko no foti waktuji goni ɗon, walla ɗon seɗen mbaɗa ɗum par exemple misal holno foti. O wi hakkunde nden ɗon de janngowo ɓurana o no wawi ɗon janngude 50 aya e 50 ayaji aɗa wawi ɗum ɗon janngude. ɗum noon ko environ 12 à 15 minutes. So tawi ici au Sénégal aɗa wawi joɗa 12 ha 15 minutes ɗon aɗa wawi ɗon hejjade, joɗoɗa ɗon jangga ɓurana ma, birda ɗon, jetta ɗon joome, nafla ɗon fof ko baraji encore. Nden sa nani ɗum ɗon ɗum woni korka wona ɗoygol tan, korka wona ɗoygol tan, korka wona ñamdu tan, korka wona hadde hoorema ñamde walla hadde hoorema korka, kono ko dewal Allah timmugal. Par ce que kanko o wi man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kala e mon mo ganduɗa na tawama lewru korka ngu hoori ɗum no fotiri horirde ɗum e iman celluɗo, kono kadi e yaaka wonde no miijo aussi no yakoro jomiraɗo subhanahu wa taala no wawi ɗum yaafade bakkatuji mum ɗin ɗon fof, ko ɗon julɗo o fadate. Garen kadi e kumtari. Sen gari e kumtari, humto so tawi waktu o yoni, kumtogol e humtare wona gotum. Par ce que so tawi kumtari yoni ko no mbirumi ni min tulu'il faji ila ghurubi shamsi. So tawi non kumtogol yoni aɗa wawi arde an saɗa humto ñama ko wiyete tandarma o nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi aɗa wawi ñamde tamaroje 3, tamaroje 5, tamaroje 7. ko noon kanko o humtorto non. Kono o yawonno humtade
o lelna kejjari ndi o wi ma zalat ummati bi khairin ma ajjalu al futur o wi min de leñolam ngol de kamɓe eɓe gona e jaam ñande fof koye jaam ɓe gonata tan so tawi kamɓe eɓe jawna kumtari maɓɓe kono joni a yiyan mo ganduɗa ñama tamarore yara ndiyam fawa kas mum no humto ha futura ɓenna waktu o daɗima te jomiraɗo subhanahu wa taala o wi inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta o wi waktuji julɗi ɗe komi pawɗo ɗum juulungu komin mbaɗanɗo ɗum waktu so yoni gumme juule so tawi on dañani gantu bawɗo on hadde julde gummoɗe juule ɗum kadi goppenen hakkillaji men so tawi waktu kumtogol ngol yoni so wiyama par exemple heure o yoni par exemple no juule 19h10 19h pile 19h2 3 aɗa wawi ɗon humtade 19h5 pada 5 minutes o ɓe noddina futuro juula sa gayni noon ñaama ɗum tagi o wi yen jakinto yen jawno humtade kono lelnen kejjari machallah ɗon ne kadi ha joni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o jangini en korka so yonti yen juulat e waktuji ɗi kono yen jangat ɓurana no fewi machallah ayi sallllahu alayhi wa sallam kanko ɓuuri en nelaɓe ɓe ayi sallllahu alayhi wa sallam ko arruhul amin jibril alayhi salam ko kanko Allah nuli e makko kanko ɓuuri e malaikaji ɗi ayi kadi kanko sallllahu alayhi wa sallam o addana deftere nde ganduɗa kañum ɓuuri e defte ɗe woni alqur'anul karim ayi kadi kanko sallllahu alayhi wa sallam o addana lewru ɓurndu e lebbi ɗi woni chahru ramadan al mubarak o addana jamma mo ganduɗa ɓuri e jammaji ɗi woni leylatul khadri khayrun min alfi shahrin ɗum kay aɗa andi ɓural diwataɗo jeeyede kadi e leñol ngo ganduɗa kañum ɓuri e leƴƴi ɗi woni no wini kuntum khayra ummatin enen ɓuri e leƴƴi ɗi enen leñol sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi ɗum ɗon so yonti lewru korka so yonti o wi chahru ramadan alladi unzila fihi alquran so wiyenen ɗo anniversaire na waɗa alquran no jogui anniversaire mbiyeten ko anniversaire makko yettima woni holnden leylatul khadri nde o jippini alquranul karim kono joni hewani jangoɓe qurana heewi ko kay ƴetta qurana o mbaɗa e salle ma e meuble ma mbaɗa e bibliothèque ma ƴetta qurana mbaɗa e caggal oto ma ƴetta qurana kadi jiɗata qurana kan ko saɗa rutto e joome aɗa yiɗi janganɗomo qurana sa dañi ɓinguel ma no wawi fodde foof a nawata qurana nawata ko jardin d' enfant nawata ko école te a anda sa mayi jiɗɗa tan ko ɓiɗɗo biyowo allahumma ihfir lahu warhamhu an joomam mi duwima yalla ya yaafo yalla ya yurmo jignaɗam o kono sa jangginani ɓiye anda qurana an a janggani holko duwotoɗa e holko duwanteɗa sa janggani qurana a janggani qurana ha lewru nduɗo yettima kay aɗa wawi wadde feere kay jiiloyoɗa jangguinɗoma mbaɗa feere jangga hande jangde no weeɓi machallah jangde no weeɓi no jangguirta radio nanɗo télé nanɗo téléphone nanɗo ha mbawa qurana en mbaɗani feere no jangguinɗen en jiiloyaki jangguinɗo en eɗen jaaha tan en cikki en jeeyaka e ya ayyuhallazina amanu ey mon jaɓɓe Allah ɓe mbeɗe sikki debbo kay ɓooyi jabde Allah ɗum noon kala ko jannguɗa qurana e lewru korka ndu sa jangi kala ko no mbawirɗa ɗum janngude no ɓuri hewde baraji kono kala ko ginnatamo kanko kadi o wi ala bi dhicrillahi tatma innul qulub o wi waskurullaha bukratan wa asila ginne kam jamma e kikiɗe son lelima soɗon jaaha soɗon ɗaano soɗon ñaama ɗo mbawɗon wonde fof ginne kam saabu no ginnirton kam ni ko ɗum addanta on deyre ɗum noon enen leñol sallllahu alayhi wa sallam hol fof ko jomiraɗo subhanahu wa taala heddani en haydara en dañi deftere nde ganduɗa ko deftere nde ganduɗa no wawi en yewtude ɗo mbawɗen wonde fof ko deftere nde ganduɗa
kala ko cohluɗen e galleji men e cuuɗi men e hakkunde men kadi e wondiɓe men sen gudditi deftere nde men taw ɗum hen ha tengte noon nduɗo lewru korka ndu gonɗen ganduɗa kala jannguɗo hen ɓurana ko baraji kewɗi. sa jangi haraf goto o ɓeydanma, sa jangi kadi simore o ɓeydanma, sa jangi hizib o ɓeydanma. ɗum ɗon fof ko bonus par ce que enen mbino ɗa émission o e ɓennuɗo en mbino bonus na waɗa e téléphone aji ɗi. so lewru korka yonti noon bonus ɓuura ɓeydade kala ko mbawɗa waɗ. kono kadi so ari lewru korka ndu kala ko nafluɗa yo ɓuur. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o naflanno ha koyɗe ɗe ɓuuta. Aisha wahlito wiyamo an sallllahu alayhi wa sallam ko Allah waɗanma e nimaji, ko Allah waɗanma fof, yaafimama bakkatuji ma fof, an holko naflata? o wi afala akun abdan shakuran, beele min mi yiɗa wonde mo jiyaɗo mo ganduɗa ɗo tulni fof no yetta jomum. mate wona kanko ñembaten, kono kala ko nafluɗa yaw. a yiyat ɓe ganduɗa nakkore gila subaka ha hiira, so ɓe juuli gueƴe ɓe pari, ɓe ñaama ɓe ñaama ɓe ñaama haɓe donka juulu, ɓe ñaama ɓe ñaama ɓe ñaama haɓe donka naflude. so ñamdu heewi, njaram heewi, ngamuya naati. kala ɓurɗo mo wawde rewde Allah woni mo ganduɗa ñamata ko seeɗa, yarata ko seeɗa, beele koyba sa hoybi a wawat wadde rukuaji kewɗi, sujudaji kewɗi, par ce que a dañat équilibre mo ganduɗa darde ma, tourde ma e jottade ma weɓante. ɗum noon bandiraɓe, en dañi chance mawɗo woni tawtorede chahru ramadan al mubarak. en dañi chance mawɗo ko jeeyede leñol sallllahu alayhi wa sallam. ko noon nduɗo lewru kadi dañiri holɗum ɓuure, dañiri ni'amaji. nelaɗo wi suumu tasihhu, o wi koore beele cellon. aɗa jogino hoore musore, aɗa jogino reedu musor, wallahi sa hoori no potirɗa ni reedu ndu woppete, hoore nde woppama. ɗum noon kam c'est vérifié, même les médecins ɓe mbaɗi vérifié korko holko waɗata e organisme neɗɗo o. kono ha joni ɓuure korka na janguinma muñal, janguinte muñal. ɗo tolniɗa aɗa yiɗanno ñamde, muña heege. aɗa yiɗanno yarde, muña ɗomka. aɗa yiɗanno wondude e joom suudu ma, joom galle ma, muña ɗum ɗon fof. aɗa wonno mo ganduɗa aɗa heewi bone, aɗa wawi duka, muña ɗum ɗon fof. kadi omone janguina en muñal. te kanko o wi inna allaha maa sabirina, jomiraɗo de wondi koye holɓen muñoɓe ɓe. yalla yo wonde men, yalla yen gon muñoɓe. machallah. kadi ha joni korka ka holko janguinta en, na jangguina en kala ko neɗɗo dañi renda e hono mum, julɗo hono mum. kala ko neɗɗo ani, par ce que ko rewru yurmede. o addani en valise aji tati. valise gaɗiɗo o ko yurmede, gonɗo e hakkude e ko yaafuya, goɗɗo o ko holɗum hebde hoore ma e jaygol. so tawi a ligganima jomiraɗo subhanahu wa taala ko jari ɗum, a horni terɗe ma fof. eɗeni noon e holɗum e valise gaɗano o woni valise yurmede o. mbeɗe sikki jiyaɗo fof, julɗo fof yiloto ko yurmede jomiraɗo subhanahu wa taala. yo Allah yurmo en, yaafo en. machallah. alhamdulillahi rabbil alamin. eɗen ɗo joɗino e télévision Pindi TV yewtidde mon e sawtowol l'islam e holko woni korka, hol poɗɗo horde, mais aussi holnde foti hoorede, mais holko woni ɓuure korka. eɗen jiiɗi noon enen yeeɓoɓe ɗum ɓe, onon yeeɓoɓe télévision Pindi TV ɗo e Sénégal e diaspora on ɗo fof, jeeɓen ɗum kono kala ko haala ɗo jeeɗen e wiyoɓe, jeeɗen e allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. ɓe keɗo haala ka, ɓe ketto ɗum, ɓe paama ɗum, kala ko woni hen ɓural so ɓe gummima ɓe daro hen. mbaɗen feere ɓaɗoɗen jomiraɗo subhanahu wa taala, mbaɗen feere gonen sehil joom men, mbaɗen feere ganden ɓoyi juuti fof duttoɗenen koye jomiraɗo subhanahu wa taala. te toon ɗo paaɗen ɗo noon ala hay dara ko mbawɗa toon naworde sona golle ma. o wi watazawwadu fa inna hayra zadi taqwa. mbaɗe feere soɗon jahade jiiloɗe ko naworɗon,
kala ko mbawɗon naworde noon ko wona kulol Allah on perti. ɗum tagi eɗen jilo diplôme mo ganduɗa o wi la'allakum tattaquna beele de dañon kulol Allah. yalla yen dañ kulol Allah e korka kaɗo yalla yen koor lewru ndu ha gasa enen fof tawa eɗen celli eɗen cellira machallah. yalla wan en julɓe tigi rigi yalla rokku en tawede kadi mo wuuri eɗen ɓeydi en ustaki. min duwima kala gonɗo e radio he kala gonɗo e télévision he kala jeeɓowo ɗo oɗo saaha sawtowol Pindi TV ya wone jaam. yalla rokku en kadi artude ɗo enen fof eɗen goni e jaam e sutura e kisal jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. mi salmini on mi juurima on komin Seyda Aminata Dieng e sawtowol l'islam ɗo e Pindi TV. wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.